Dada Sare ardiɗo lesdi Najeriya Senator Oluremi Tinubu yarani debbo ballo ardiɗo lesdi Najeriya wato Hajiya Nana Kashim Shettima ngilla fofo dalila maide Hajiya Maryam Al-Bashir dadirawo debbo Kashim Shettima man. Senator Oluremi Tinubu wi ko ngam ɓiɓɓe rewɓe ɓuri takkugo babiraɓe maɓɓe, amma dadiraɓe on eltoɓe ɓikkon hedi woɗugo hali be anduki hanina. O wi soyuki dadirawo nawɗum masin ko no o naiwiri fu. O tori jawmirawo yafa mo hokka iyalu ɓe o acci munyal. Kanko ma yake o wolwanno Hajiya Nana Shettima yetti Senator Oluremi Tinubu be warugo hofna mo. Senator Remi Tinubu yaadi fofo man be debbo ardiɗo majalisaru wakili'en be debbo ballo ardiɗo majalisaru ndotti'en be debbo gomnajo diwal Imo hautade be debbo ardiɗo huwoɓe ha fada wato Chief of Staff.